Yowa ha Angleterre bo nasara en sauti kadi jotta ɓe yiɗi ɓe farta kala yimɓeji je nandaɓe fu. Ɗo kadi misaji yimɓeji yiɗi waɗugo immigration ji ɗo sai on gata hakkilo ayi wala ko ɓuri fu ha maɗa. On laari ɗo na ɗum nasara en bo tan ɗo ma hertanaka nasara en tan. Ɗo on laari ha peiji Afrique du Nord en ɗo peiji Arab en ɗo wala giɗɗo janandi hande wala giɗɗo janandi politique ji duniyaru fu ɗo joɗiri yo politicien en duniyaru fu ɗo joɗiri yo ɗum waggingo yimɓe maɓɓe yo dow jananɓe yimɓe jananɓe kanjum on ɗo maunina politicien bana ha ɗo Donald Trump en kamɓe ɓe ɗo ko ɗo hokka mo popularité fu ɗum ngam kanko o ɗon anti hunde ɗo yimɓe janandi kanjum anti immigrant en kanjum ɗo kaɓe to kanjum on yimɓeji wonɓe nder lesɗeji meɗon ka nange jonde moɗon weltine ha on woni tata yahi janandi on o teddinta ɓe teddinta ko mon on wartan onon kam onon ɓuri tullugo acci amin minin je nasti janandi kam min joɗat toon